على الرسول برد من كسن عميما للنا على وصاحب الجمصنا إخوان أمشت فلار ثمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار بينقلب الخالقنا دوام الفوت هانير نينام يimɓe ɗo ɓe potani quoi dawama noon kam par ce que ɗo kam hande ɓurno hewde huuɗo ko ɓittere hande ha laaɓa mais guesa ba ina ñaaga kam ina ñaaga yimɓe wonɓe Madina ɓe ina ñaaga kala aset ina ñaaga kala onen ɓittira eko faaji yo accu ara guesa ba saabu ceerno ala ko ñaaguiɓe sona yontere ha yontere semaine ha semaine ko fotina aset kam kala ko jomum ɓittira eko yaajira wonde docteur o dépense hokkirani dépense aset o so yonti 11h kam walla guila 9h tawa naati guesa ba dokkira ko poɗɗa hokkirde ko walla ko siraji wino ko tan ɗum ɗo guesa ba kala dawɗo dawni ko hoore muɗum ala mo dawani ɗo en nam eyyi jiltoɗo barke ɗon ko ɗo wawata hedde ɓay Allah ɗo en keɓani ha joni kam garen kajjen ɗo e guesa he hande Allah hokki men kajjoyɗi o eyyi alhamdulillah yimɓe moɓe dawi quoi machallah notama kono min jii hewɗo no heewiran noon ni quoi yimɓe moom gari kadi gollama o digi yimɓe gari golli machallah ne hewno waɗa clé sa quoi nde wonno dowol so ari tan jaranmi ɗum ɓe guddata palsuji mumen gaara quoi par ce que minen moom ko golle janani min gacci min guddi palsuji amen min gari nde wonno joom dowol o omo jeeri ɗum kadi kala ko mbarandama kadi ko hoorema mbaranda oto yimɓe foti wattu hakkillaji mumen peewi e dawol ngol quoi par ce que ɗo sa dawni tan ko hoorema dawda sa dawi rek a ligguima rek a yiyat quoi e goto woto wimi guddira place makko so guesa ceerno quoi minen palsuji amen guddi min gari kadi yimɓe gari machallah kadi dawama aussi en plus a liggama kadi aussi voilà e ɗo moom ene wawi galte hande quoi ene wawi galte hande kono pour yimɓe pawre kay mi sikkani quoi par ce que yimɓe sa ƴeewi kadi ko jooɗi ko ñaƴñaɓe ko jooɗi ko ɓuuri hewde sona dawol ngol dawama no feewi yimɓe hikka ɓe ɓuuri tinnade kadi ɓe tinni no feewi eɓe ɓuuri kadi tinnade kadi quoi eyyi sukaɓeɓe so dawi ko kamɓe goni dolle o saaha ɗo mawɓe hankkadi tampi eyyi kamɓe ɓe tampi hankkadi sukaɓeɓe poti heɓɓitade ɓe wima so dole donki yo dole keeɓo eyyi mawɓe hankkadi donkiri ko enen sukaɓe enen goni dolle enen poti dawde seɗen dawa kadi dawen coftal garen law dawen ha poɗɗen dawde ko so dawol ƴeŋol yonti kadi jippoɗen keeɓen duwa o jeen ko tan pelleji meɗen ko ceerno moɗo de allahu taala no wiyata ko tan a tampanat Allah keeɓa Allah walla tampana tampanɗo Allah keeɓa Allah liggey noon ko okani mo guila subaka ha kikiɗe wona hakkude futuro e gueƴe o karma ɗum wadde noon dawi en mbaɗino foti wade ni en dawi law ene wayno o saaha ɗo wonkoye ƴeŋede ni walla jippama ni o saaha ɗo eyyi on على وصاحب الجمصنا إخوان أمشت فلار ثمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار بينقلب الخالقنا